Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mauritanie naaɓe e Sénégal naaɓe, on calminaama, jamma on landama haa to mbawɗon taweede. Jon noon oɗo audio noon ana waɗira sababu nde Ceerno Ahmad Tidjani Modorona. Ceerno Ahmad Tidjani Modorona ko woni haala ka de kala bawɗo wallude puusa oɗo audio faa yetto Ceerno Ahmad Tidjani Modorona mo kay haydi. Haalaji ɗima haalata ɗi haya koyi attention Ceerno Ahmad Tidjani Modorona mo anda hoore makko, mo anda komo haalata. So tawi tan kanko mo wihi de Donald Trump ana ɓuri Hammadou Koufa, mo wi Donald Trump ana ɓuri Hammadou Koufa. Ceerno Ahmad Tidjani reen hoore ma, anda ko kalata. So tawi aɗa yiɗi heddade e wurde e ley duniyaaru ndu, keɓa andude to wonɗa e ley kay haydi, to ley galle ma to wonɗa, to miilata hono fayi hunde wawama to, keɓa andude miɗen mbawi tawde ma ton, mi cenda hoore ma e dande ma, min tippo jeere kay haydi. So a renani hoore ma ko kalata ko, a wi de Hammadou Koufa, Donald Trump ana ɓuri Hammadou Koufa. Ceerno Ahmad Tidjani andu ko kalta. Hammadou Koufa Allah waɗi ɗum yo hoorejo jihaadi fi sabilillahi wa rasuli. Wana an Hammadou Koufa ɓuri ma, ɓuri bamma Ceerno Ahmad Tidjani. Hammadou Koufa a wi de kañum wari Ceerno Hadiya Tall kañum wari julɗo Hammadou Koufa, ɓe mbara julɗo de. Ceerno Hadiya yo naafigi noon, Ceerno Hadiya Tall yo naafigi, ɗum wari ɗum. Hammadou Koufa kala mo wari yo tawan jomum naafigi noon. Nenna naafigi so yiyama hoore mun e dal mum sendata law, Ceerno Hadiya wona julɗo kañum naafigi noon. Nenna Ceerno Ahmad Tidjani anda ko kalata, andu ko kalata de keɓa andude aɗa wawi taweede ley galle ma, ɗon joɗtoɗa e ley parsal maɗo, to joɗta dammugal galle ma aɗa yenna yimɓe ɗo, aɗa wawi taweede ɗon nangueɗa, ɗon naɓeɗa, ɗon majjineɗa e ley ka heydi. So a jaɓi anda ko kalata, kala bawɗo nande o audio walla kam nomo yetturi Ceerno Ahmad Tidjani, min bi'eteɗo Bari, gonnoɗo hakkude gure galle Ceerno Mamma Lamina, kañum haaldata ɗo e Ceerno Ahmad Tidjani Modorona. Mo anda komo haalata, mo reena hoore makko, somo jaɓi somo jaɓani, mo yi'an ko doomi diina ka law, mo yi'an ko doomi hooreje diina Allah ka law Hammadou Koufa. On calminama, jamma on landama haa to mbawɗon taweede e kay haydi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.